bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha e huccidde mon oɗo subakal juma hande noon min dañiri weltare kadi ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam juma moubarak goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jitta kaylaɗo gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro sawo holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo addande on ko ɓuuri tentude Aissata Ndiaye Baba Moussa ñana subaka waɗi fata barakallah yettude Allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam en jetti nene baba halifaɓe dine kamɓe aada kala Aissata Ndiaye fo en jetti ya jomiraɗo joom bare wawde kokkuɗen coftal e gurnam wawde tigui artude 5e numéro de la semaine holko sifa e kele gaden jandi leydi Sénégal noon tigui ko ɓuuri tentudande ko noon tigui eɗen mbawi wiide nder jandi leydi Sénégal ko fandol mum woni ko tawete hen kamɓe kala moni ko ala moni kala arti e fannu mo wawi kono fannu ɓurɗo jojjude ɓurɗo wawde tawete hen ko ɗon fannu dowrugol jayde quotidien e le quotidien udditidam ko noon tigui quotidien le quotidien nama jambal diagne arti tigui alhaali ɗiɗon sumgoji législative ɗum ko caggal nde hooreji leydi ndi président Macky Sall tuɗɗi e nguɗon gomu fongu tigui handumin nder dewnuji leydi Sénégal ene wayno ɗo e Dakar hokki tigui ganduɗa ko oɗon mission gam kay on parrainage législative hokki ɗum ko on gorko mo ganduɗa tigui gonnoɗo jagordo makko finance woni Amadou Ba ɗum saabi ganduɗa ko ɓen jani ko mbi ko la remontaba une lourde mission du délégué régional kanko Amadou Ba o kanko tigui ganduɗa ko halfina oɗon banggue kona ɗum ko kay ɓe garti haaliya tigui ganduɗa kay oɗon abrogation arrêté mo wanno ɗum gonnoɗon jagorɗo gueɗe nder leydi e laamu président Abdoulaye Wade o wite ko Ousmane Ngom ɓe mbi ko seeda o udditi tigui ganduɗa ko haali ɗiɗon manifestation ngaji kono kay oɗon arrêté mo Ousmane Ngom bes wi ko wi bes bi le jour ko kaɗan haala tigui ɓe dawi décision de la cour de justice mo seeda o Ousmane Ngom arrêté ene way noon oɗon arrêté makko kanko Ousmane Ngom cour seeda o ganduɗa tigui wi ko Sénégal hokki ɗum délai mo 3 mois gam kay rapport arta tigui oɗon cour réclame rapport mo 3 mois seydi gasama wi ko ala tigui ganduɗa ko fayre wonde de so tawi laamu leydi Sénégal ma tentina ngal ɗon kuulal on décision mo ganduɗa tigui waɗi ɗum ko Ousmane Ngom ɗum ne tawe nder Hello Job nde ɗon jayde ganduɗa tigui besbi de jour nde ganduɗa tigui o ardi ɗum ko on ganduɗa tigui ardi natal makko kanko Ousmane Ngom ko natal makko tigui ardi nder neɗon jayde besbi le jour contrôle du parrainage UA e ganduɗa tigui nguɗon goomu kamɓe kala ɓe garti hen kono de wiide mabɓe ko démocratie tiɗo tawte hen Ahmed Aïdara mo Sen TV mo Zig FM on Ahmed Aïdara mo mairie Guédiawaye walla mbiyen maire mo Guédiawaye kañum de ene jokki revue de titre aji mum sénéra waɗi ganduɗa kay Sen TV et Zig FM off pour 72 heures ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayne ganduɗa tigui besbi le jour jayni guendirele Soleil e natal Mactar Diop on directeur général de la société financière internationale Mactar Diop ɓe mbi ko jiɗɗo o wi ko leydi men Sénégal kanko de Mactar je veux tripler notre portefeuille pour le Sénégal alhaali tigui financièrement international gam kay ɗeɗon jotodiri kan woni tawte ko nder hello sappo e nayyi ha sappo e joyyi nden jayde le Soleil ko wona ɗum ko souveraineté alimentaire du Sénégal les promesses de la culture du blé ɗum no woni ko tawte nder jayde ngue nder le Soleil jayde enquête ko enquête ɓe gatti koye nde ɗon jonne nde ɓe badde on jagorɗo ndiyam kame tigiya sénare ɗo e nder leydi Sénégal le ministre de l'eau et de l'assainissement o wiyete ko Serigne Mbaye Thiam on gonnoɗo jagorɗo jangde e leydi Sénégal o arti tigui juɓɓingol on forum mondial de l'eau juɓɓinaɗo e Dakar laatiɗo balɗe jeegom 21 au 26 ganduɗa ko mars to Diamniadio centre international de conférence d'Abdou Diouf kono ke arti Dakar Thiès Mbour ɗiɗon kala population ngaji ganduɗa ken tolno e capanɗe jeetati kala temedere jeɗɗo Aissata Ndiaye kañumen kala namdo ɗeɗon dijƴi ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde ganduɗa tigui enquête kona ɗum koɓe garti oɗon tirage coupe du monde ɗo hande 18 heures le Sénégal tombe sur du lourd le Sénégal peut tomber sur du lourd eɗen mbawi yande poule bebɗo poule tiɗɗo foof de ko tirage wiya ala tigui to yanta Aissata Ndiaye ɓe garti oɗon nouveau barracage baɗɗo toto bignona ngol ɗon lawol noon ene wayno de ko taƴoɓe jane oɗon auto kono kay gayni hen piyande ha soporo ganduɗa kay ko gagna saabu ɗeɗon piyande memde ɗum Vox Populi arti tigui oɗon viol mo ganduɗa tigui waɗi toto Rufisque ene wayno ko heccanki wonno match Sénégal noon heccanki ganduɗa oɗon jubilé caggal tigui nde yimɓe jaltiɓe ene gulla kono hol yaltuɓe ene gulla kono kay fandare mumen ko oɗon anni bonno ko ɗon tigui ɓe kawre cuhlel dewel kamɓe koɓe jeeɗiɗo ɓeɗon ganduɗa tigui worɓe ene wayno noon kamɓe kala ɓe jani guel ɗon cuhlel dewel ngel ganduɗa jogui ko duuɓi nogas goo ɓe mbaɗi ɗum violé e gueɗe mbaɗ noon ene wayno noon kamɓe joye e mabɓe kamɓe kala ganduɗa kay ɓe kettanoma ene wayno ɓe mbaɗama audition o haalata ni yummiraɗo oɗon cuhlel guel ɗon cuhlel noon wi ko yiiɗi ko justice yo waɗe faade tigui ɓiyummo saabu oɗo saaha ɓiɗɗo ne tampi no fewi les lions retirent leur souffle hande tigui woni oɗon ganduɗa ko barrage o jafoɗon barrage kam ɓennama hande woni on tirage o hande de 20e mondial le Sénégal logé dans le chapeau 3 wona kamɓe tan ɗo joni fofago mabɓe nanga Sénégal foof jeyne las
parrainage aux législatives ɓe gatti ɓe mbi ko les notes discordantes des acteurs en wayno Elena Valenciano oɗon chef de la mission civile électorale mo gomo union européenne tawateɗo e nder Sénégal o ko parrainage ko acte démocratique et une démocratie ene wayno ganduɗa tigi watti hen coalition buntu bi noon affiche ses inquiétudes et demande l'application de la décision de la cour de justice de la CEDEAO ene wayno noon ɓeɗon tigi buntu bi yiɗi tigi ko ngal ɗon kuulal ganduɗa tigi arte oɗon ngal ɗon kuulal ngal CEDEAO arte no hanniti ni Idrissa Seck Macky Sall ɓe mbi ko en compagnonnage combattu ene wayno ko guila Idrissa Seck Namal Kadior arte président Macky Sall polgu waɗene sen Ndiaye kono de ha joni on ultimo to Thiès ngam kayo artunomo toon e oɗon parrainage délégué régional mo Thiès ko Idrissa Seck gaynde les échos ko noon tigui natal Amina Badiane conséquence de l'affaire Miss Sénégal 2020 Aminata Badiane walla mbiyen Amina Badiane ene wayno ine yaha ɗeɗon gueɗe ha joni walla mbiɗen jokki on procureur de la république artiti oɗon dossier to sûreté urbaine ngam kayi losko heeso e oɗon alhaali ene wayno police o tigui ganduɗa kay waɗi reproché e ganduɗa wasde wadde enquêté e nder oɗon wadde enquêté e viol taw kay wona viol wiya ko apologie du viol mo ganduɗa tigui ko ɗum wonno saisi andi Fatma Ndione noon meeɗa tigui wadde porté plainte donc kanko Amina Badiane fotano tigui waɗede concerné oɗon haali saabu tigui ganduɗa ko ala hen ko wona ɗum ko oɗon stratégie nationale d'inclusion financière la situation des banques des assurances du monnaie mobile et de la téléphonie ɓe gatti ara haali karalagal kono kay ngal ɗon jokkodira leydi Sénégal 649 gappa e sen Ndiaye 2,1 millions de comptes bancaires foof noon alhaali ganduɗa tigui ko tawteɗo ɗum tawi nder ganduɗa ko nder ɗon janelise ko wona ɗum koy Oumar Ndiaye on ko kawmum Sadio Mané o wi ko on ne lui a jamais dit d'aller simplement jouer on lui a toujours dit d'aller gagner o meeɗa wiide Sadio Mané ya pettoyi kono o ya addo e ararayo saabu leydi ndi ne ya ko rema jayde libération no kewɗen wiide sona scandale tan ko révélation ɓe duttimo toto ñoro to wonno ɗeɗon gueɗe ganduɗa tigui oɗon nawlum ganduɗa ko ɓeɗon nawlum yummum ɓeɗon sukaɓe habbuno ɗumen haɓɓi ɗumen juuɗe e daade ganduɗa koye wone film ɗumen en fi ɗumen ƴetto hen walla mbiyen ene wadde hen ƴettoje bonde neddo oɗon vidéo oɗon yummiraɗo ne wayno noon ɓe garte makko caggal nde laamu ngu fawno e makko jungo kanko Mariam Mané joni de omo nani nder dumbirɗo kanko on debbo mo duuɓi nogas ɗiɗi o waɗano ko placé sous mandat de dépôt joni noon parquet mo Kaolack ko arti tigui oɗon violence et voies de fait sur des mineurs mais aussi collecte illicite de données le procès prévu mercredi devant le tribunal de flagrant délit kanko noon so rentaki warta makko hoye nder dumbirɗo woni toon tigi amo hanti hen noon jeyde stade coftal balli udditama ko noon tigui kayre uddatdamal e oɗo aljuma hande e sen ñahe mondial 2022 tirage hande sa waktuji sappo e jeetati ko hen tigui ɓe gatti walla mbiyen sappo e jeegom ko hen tigui mbarti 16h00 minutes GMT Sénégal avec la France comme en 2002 qu'est-ce que tu en penses revanche Sénégal et France en tout cas sa renaki ma won match jogoɗo artude kulande minen kam min kulani kono ɓeɗen de France woni ɓe jogoran ɗanade kadi saabu eɓe gandi ɓeɓe jogori hawrude ɓe 2002 2022 noon de 2020 2022 2 victoires ɓeɗen andi kamɓe kam ɗo joni duwamo ɓe wonta ko tawa yo Allah danduɓe e Sénégal ko ɗon jogori wonde duwamoɓe temi haalama jiɗmi kadi Sénégal nawa mayo moɓe nawno 2002 on min jinmi nawa 2000 ruttina ɗum 2022 ay sen Ndiaye mayo wonno yodde aɗi jonno noon aɗi jonno effectivement joni yaade aɗa yaade hen si ko mayoji Moussa Nia min kay mbiyanmi ko yoɓe poltan mayoji ɓe ɓorni walla ko vax ɓe ɓorni yoɓe poltan ayawaji ɓe cuusa danejo ɗum ɗo danejo ɗum mbi ko daneji cuusaɗo eyyi kono ngol lawol kam sa ƴewtidima vert o jigui Sénégal saabu wiyeteno ko soɓe ɓornima mayo verte tan hankkadi heddoto ko yimɓe fo kula gona wiide mayoji verte ɗi ɓe ɓorni hande mayoji verte ɗi ɓorna saabu goto fof wiyatno ko verte kono noon Moussa Nia verte o fuɗɗi wadde fuɗɗi addude haala ko guilay daneji mabɓe ɓe mbadduno e verte ɗi mbe sikki tan ko ɗum nawi ɗemɗe ɗe foof guila ɓe pawodiri sabandoruji ɗiɗi guila nden ɗum koye guilden nde ɓe pawdirno sabandoruji ɗiɗi Moussa Nia danejo e verte en tout cas Moussa Nia ko ɗum dal mbe sikki ko kañum nawi ko wonno hen ko foof ko noon tigui Moussa Nia ndeweten jehen toon to diwan mo Dara Halayɓe hande woni 1er avril noon amin jillito hen kono kadi amin ciftora hen sankari mo ganduɗa kankoni Ceerno Hamidou saabu nde no notoyno joom makko ko 2017
wonno Moussa Niang lendene joni ko duuɓi 5 ans tigi woni noon ñalawma musɗo noon e julɓe kala Sénégal ñalawma musɗo e l'islam fof ñalawma musɗo e kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah woni ɗo e Sénégal Mali Mauritanie yimɓe fof ɗum musina e mumen kono noon aduna ko noon tan Moussa Niang no wirte ni ko noon tan ha yimɓe gasa wiide tan kala ko ganduɗa waɗama e duwawuji sadakuji yo Allah jaɓanen Allah yurmo yafomo kono kadi barke e teddugal makko heddoto e meɗen Moussa Niang eyyi ko noon tigui ganduɗa ko e ñalawma aljuma e duuɓi joyi no mbiɗani ko rettino jomum ko ndewnima ɓesnugu kala en mbiya ko yo Allah ɗuwene barke makko ya barke e jawmi jumaɗe amin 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 ceerno Nourou yo Allah ɓoynumo e jappere nde ndeysan seydi neɗɗo moƴƴo neɗɗo beɓɗo neɗɗo diine neɗɗo l'islam kala ko tawɗamo haala makko ko haala nelaɗo Allah ko haala Allah tan woni gueɗe makko woni ko ganduɗa ɗum woni gooƴa makko ceerno Nourou darnaɓe fof neldama duwaw hande ena kadi dutte duwaw kono ene ñaague duwaw noon ndeweten gaaren ko ganduɗa ko kañum woni tirage hande o Moussa Niang ko hen keddotoɗen saabu ko ñalawma sport hande kadi mo ganduɗa sénégalais ji fof nani jooɗi ina paɗa saabu yete ko poule mo ganduɗa sikkaka noon sene jogori webde Moussa Niang bon wona web poule beeɓo Aissane Ndiaye mais en tout cas no Macky Sall wi ñanden on peut se rivaliser devant n'importe quelle équipe au monde ala ganduɗa ko équipe gonɗo ɗo e nder windere mo ganduɗa en mbawa huccude mum par ce que nous avons 16 heures sandari jour uji men ɗi kam fof ko classe mondial ala ganduɗa ko jour tohoso walla gueɗe mbaɗ noon donc nak ko wiide ko coupe du monde ko compétition y a pas une équipe y a pas une petite équipe quoi kala jaaɗo on waɗɗo décroché ticket mum yo faam ko équipe moƴƴo et aussi une compétition mon faut yo saabu surprise aji il y aura toujours des surprises il y aura toujours des révélations parce que hande club tohoso ala équipe tohoso ala donc nak équipe mum mbawɗa fottude fof oto wini weeɓi par ce que ɗo mbiɗen 2018 ne weeɓi est ce que en jaldi en jaltani poule donc nak ala webde ala tidde c'est une compétition je dois mouiller le maillot, on doit mouiller le maillot, on doit faire savoir à tous les Sénégalais que, bon voilà, on est dans une compétition et nous ne sommes pas venus tout simplement pour sortir premier tour, mais nous sommes venus pour gagner. Pourquoi pas une équipe africaine? C'est le moment yonti hankadi ne yonti non yonti Afrique Moussa Niang holla hoore muɗum kono ƴetta coupe kono wiede Afrique fo hay goto meeɗa jettude hen coupe en jenanaka ɓe jettata ko ni hay demi final Moussa Niang aɗan ɗum ɗon ena hurmini yettade tan ha quart de final rutto walla piyeɗa guila match uji ɗum ɗo ɗiyenne match uji d'ouverture tan piyeɗa hen garta joɗɗa ɗum ɗon ni hersini te noon Moussa Niang kala ko ganduɗa hande tinni équipe aji tubakoɓe koye Afrique ummi kala ko moƴƴini équipe aji mabɓe koye Afrique ummi wadde noon yonti Afrique hande anda hoore muɗum anda kamɓene ɓe kuccita tan koye worɓe 11 Moussa Niang ko ɓe ko worɓe ɓeɗo ko worɓe wadde noon ɓe sikki ala fof ko goɗɗo o foti ɓurde goɗɗo walla stratégie mo ganduɗa ni foti jogade ɗum ha min mi wiya mi jogaki ɗum te kamɓe gonde club aji aussi exactement kamɓe gonde club aji kamɓe ɓe gandir très bien parce que ça yi jusqu'à présent dès à présent fuɗɗima waɗe des sorties Alain Virgile van Dijk ko wi ko ganduɗa ko Sadio Mané mi waɗimi félicité mais sen gondi poule pama noon a yane mbarodi e gueɗe mba noon tu vois donc nak ce sont des choses ɗe ganduɗa hande min solennellement quoi je ne sais pas peut-être mi hooli hooram walla mi hooli équipe o ha ɓurti bon football moɓe petar o par ce que nden min mi yeɓan match Sénégal mboɗo haaɓa walla mi yeɓa match Sénégal mboɗo ɗano mais maintenant toutes les minutes a yawde mbira temps ono yaawi ɗum kane waɗa mi-temps joni quoi donc nak on a des jeux Aissane Ndiaye ne waɗi rigueur ene waɗi rythme tu vois kene waɗi suivi quoi kal jagguɗo bal waɗat percé waɗa ganduɗa ko créer des dangers sur la surface adverse donc nak nous avons une équipe nous n'avons pas à craindre ko ñagoɗen kay no mbadduɗen jungo e fandu ha jettiɗen au sommet de l'Afrique mbadden noon jungo e fandu pourquoi pas les galvaniser aussi noon tigui yo jokku tan koyɗi konngudi jogo guddeten robindu jayndeli meɗen tottude won aadi ɗum noon wonata tan ko caggal fête de l'indépendance ko wiide tan e jarnude yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe foof wiide on yo Allah waɗanen jaami kisal banimon Demba Aissata Ndiaye bamou Moussa Niang heɗano en banggal caméra Ibrahima Thiombane Mansour Sow alias Thiat e wondude e Oumar Ba